Académie des sciences ko yewtere pinare gandal findinore janginore illitore to bamtare e nesu ko dum jedu umorade e groupe dendinmu haralebe ngene doctorebe ay ingénieur uji illitibe to batte gonka to njulagu to fodde hakke ade to diine e ko nandi hen hadan don tan académie des sciences ma faminen bole laabi no e bor mbel procès wala entreprise hon lenité ha jibina gartam dumidam ma danen yadude jamanu sabu haralebe ma ngat el jorjore ke woje Sénégal e Afrique e bangi god jala wali o do gorko bité jala wali o jala Sadio Hawba dimar fu na didori gila dida ha joni ka fu budi ne ret jala Sadio Hawba wali jabbe fakande dum woni jala wali no timbida tikko non tigi non bandirabe yo termon académie des sciences ko altine kala tugi waktu jene jam hawtuji sappo 21h ha 22h wote meden lutal no bisin mon de jetten yewtere nde do dan hen e 33 966 19 67 e Tabalde FM la 93.0 do e Wursogi e Dinday. ayno assalamu alaikum bandirabe no gonen wadde Allah ke wone fartange kadi hande kadi artudo e yewte meden académie des sciences mo ganda ko goomu académie sciences kay mi rokkoton dum do hen e Tabalde FM la 93.0 e jokkidere non e kalirde ganda ko yilbe pulago yilbe kadi bamtare fulbe hono toto Koñakiri toto Mali e radio wongo toto Gambie e radio wongo toto Guinée Bissau hande non ko wadde altine kala e kewi dañde wone fartange dañde kadi ko howo leñol ngada kadi ko daraniide kadi ɓamtare ɓiɓe fulɓe ngam addana en kadi hakkilantagal muɗum ɓeyda en hande noon eɗen jogui mum e fartange dañde musidɗo meɗen Mamadou Deme cagandemi caminima hande aɗa to France so mbiɗa andude holi an kala ɗum bandiraɓe hettiyankoɓe ando Tabalde FM e radio jokkodiri. mi salminima mi yettima mi jaarima mi weltanimama kadi e yaajede nde ƴettuɗa ngam wawde huccodirde e am tawi kadi sababude man mboɗo huccodire heeɗiyankoɓe radio Tabalde FM guila jokli diwan Wourossogui o e Fouta men ha yetti leyɗele takkiɗen ɗe ko wayno Gambie Mali e Guinée Bissau ɗum kadi ko fartange mawɗo sawtam nanede toon mi ande toon ɗomi andanoka walla mi nane toon ɗomi nananoka wasata haqqillaji yimɓe kucca e am sababude oɗo nanalla mo jewtiten hande eyyi mbiremi ko Mamadou Deme jeeyami ko wuuro ne wiye Sinthiane Sinthiou Garba hakkude Sinthiane Sinthiou Garba e Wourossogui ko portanɗe 17 donc ko wuuro ngo gandumi saabu gueɗe kewɗe mbaɗama ɗon kadi ko wuuro ngo jotodirami no fewi guila e jangguidaɓe baydagal to lycée Ndar ha e rendaɓe gurdam ga e France jibinami koye hitande 1954 duuɓi ɗi puɗɗima woɗɗude kono ɗi kaɗani darde e daranade ɗo jeeya e daranade diwan ɗi eyyi hande noon komi chef de parti politique mo darnumi e ballal Allah en laaɗum e yahdiɗam parti o wiyete ko Kisal Sénégal omo jogui récépissé makko yaaji e hande e nder Fouta e nder nokkuji kewɗi e nder leydi Sénégal tengti noon e nder diaspora o nde wonno parti o nde sosande o sosira kono banggue diaspora ga ko minen ɗanniɓe Sénégal naaɓe coosi parti o gartiremo leydi men hono nomin goniri e ladde he amin jiilo faggudu amin ƴewana Sénégal ɓuural ngala min beele amin deña ɓesguji amen eyyi min dondo faggudu min gartira leydi Sénégal beele ɓesguji Sénégal ɗe ɓamto ko nonne kay ene jogui no min jiiri no laamu leydi Sénégal jogorto ene foti jogorede emin jiiɗi addude hen ferjere amen lamɗam miijoji amen e haqqilantagal amen e softede amen beele minen koyamen amin jeeye wawɓe fewjande leydi ndi ittata taw janggo so Allah ne haaji somin jeeɗa so Allah ne limi mine ɓen min jeeye wawɓe hufde leydi ndi min gaddan Sénégal gartam min gaddana kala johluɗo Sénégal woni gartam to banggue gandal noon komi rendiyanke to banggue gandal to ɗum mbiyete sociologie mo janggumi o ko sociologie ɓamtare gandal rendo ɓamtare hono ɓamtare sañirte e diwan holno rewtirte e diwan holno gollirte e diwan ha basal yalta ɗon faaɗede yalta ɗon beele yaajede e jaam e gurdam moƴƴam e heew eɗen lomto e dow jogli yimɓeɓe ha moni kala wawi yiide hen hoore mum e ko ngal gandal joguimi mboɗo jogui noon gande goɗɗe ɗe ganduɗa
garawaniji ɗe ngannduɗaa gooto heen fof mboɗo jogii diplôme mum e seedan faago mum kadi mboɗo windi heen deftere yaltirde université ko wonaa ɗum ko e ndeer dawrugol ngol darnimi hannde leydi sénégal ngam teeɗanaade lefol laamu leydi sénégal e dow inde parti mo ngardimi o eyi mboɗo jokkondiri président Macky Sall to baŋnge alliance amin liggoto ko minen pewjidi coalition Macky 2012 mboɗo amin jeeya e membre fondateur uji parti ji cosɗiɗo Macky 2012 gila on sahaa amin jaada e coalition Benno Bokk Yakar e ndeer jaadigal amen omo waɗimi haut conseiller des collectivités territoriales de la République du Sénégal e mboɗo jooɗini toon diaspora o e fannu haut conseil des collectivités territoriales amin kalfina yurnade e miijade e hufde gueɗal kala ko fewte acte 3 de la décentralisation e mbaadi mum e gollini mum e gonka mum e no joguira eno gollira e battane mum e nder leydi Sénégal to banggue tellugol kaɓirɗe ndenka leydi guila e laamu dow row ngu ha laamu less woni état o woni laamu dow rowru e laamu less ngu woni les collectivités territoriales tawi ene lombi hakkude ɓeeɗo donc l' administration territoriale d' état mo ngannduɗaa kañum wonani ɗon e ndeer nokkuji men e jokliji men fof fadnujum laamu dow row ngu jogorto tamiri leydi ndi kono ittata ene jogii geɗe golleteeɗe e ndeer laamu les ngu ɗum ko kamɓe tan kenna heen e dow jimande contrôle de l' administration territoriale d' état administration territoriale d' état woni gouverneur sous préfet et les autres gouverneurs sous préfet et préfet et les autres services déconcentrés de l'État, comme la direction de l'élevage, comme la direction de l'agriculture, comme la direction de la culture, comme les postes de télécommunications, comme les impôts et domaines, comme les services de la direction départementale sanitaire et sociale, la direction départementale de la jeunesse et sport. Tout le monde est ministre du gouvernement. Et le télénat pour donc, et ɗeɗo gueɗe woni jimani gollal haut conseil des collectivités territoriales e hande ko toon Allah waɗi ɗi e kay ceerno Mamadou Deme vraiment jooɗi peewi si garba ha to France haɗɗani darnade ngendu muɗum haɗani darnade kadi miijo ma fof woni koye Sénégal ane dendagal bandiraɓe waɓe no maɗa Allah yettin fandalɗe fof ko suuɗi heko feeñi hen a weltinaɓe ɗa ka sociologue to batte rendo noon so haalama ɗo e Sénégal hande o hakkillaji doga ko wiyete ko décentralisation woni laamu Sénégal ƴettiki le duuɓi kitale peɗɗital jippinde won hen mbawkaji tata ɗum hoɗɓe nokkure e nokkere nde ɗon mbawa ɗon ɗum e koye mumen taw wona hunde fof laamu tan taƴata waɗi an ko pamɗa décentralisation mo laamu Sénégal addi o hatine ñalawma hande to jaten ɗo henna hoko pamɗa décentralisation bandiraɓe hettiyankoɓe tabalde eɓe jokkodiri mbawa famde ɗum Abou Seck gonɗo karalagal to e musulman cooɗo min ɓeɗo famde décentralisation ko eɓɓore nde ngannduɗaa kala laamu jiɗngu tawitinde peewal e findinde yimɓe leydi mum haa moni kala annda fodde darnde mum e ɓamtaare leydi mum ko ɗum woni dalilaji décentralisation so tawi yimɓe gondaani kadi laamu dow row ngu woni ko dow to woni ɗo ene woɗɗi yimɓe ɓe kadi heewi e nder liggotoɓe e nder laamu dow row ngu haqqillaji ɗi ene keewi woɗɗude goƴaji yimɓe ɓe walla pine ɗe ɓe jogiiɗe ene joroyoronirani e pine yimɓe jeyɓe sababu hoɓe mbaɗa ɗon eɓe liggono ɗumen walla eɓe liggodira e mumen so tawi ko goonga laamu ngu ene yiɗi gollanade leydi mum ene foti miijade miijoji ɗi ngannduɗa tellina mbako mum ka haa to ɓura ɓadade yimɓe ɓe beele yimɓe ɓe ne paama hol eɓɓoje laamu ngu eɓɓani leydi ndi to banggue développement e holo hen ko woni gartam e on diwan mo ganduɗa yimɓe ne nguuri laamu ngu watatan taƴƴe dow wiya ko ni waɗirte tawa leydi ndi fof rendo ngo wona woto wertago ngo wona woto liƴƴi kiɗɗi hen ɗi jiida ciire ɗe jiida inde ɗe jiida pine hay sinno eɗen jogui ɗo ɗi pottiti e juɓɓodiral koddigu kadi e rendude leydi ene waɗi yimɓe hoɗɓe saraji mawɗi ene waɗi yimɓe hoɗɓe ndorowalde pine ɗe jiida gonkaji ɗi jiida baɗe ɗe jiida golle mabɓe e gollorɗe mabɓe jiida fannuji gurdimeje mabɓe jiida ɗum noon so tawi laamu waɗi ɗum
en yiɗi yuɓɓande leydi ndi ko kala moni kala yiito hen alay sago laamu ngu woota ko tellini e yimɓe ɓe goto fof e niveau mo woni o e diwan mo woni o beele on ɓen yimɓe on diwan ene jiito koye mum e ko laamu ngu ɗi sarɗade leydi ndi firti ko laamu ngu so eɓɓi feere ƴeewe no telliniri feere nde to banggue plan développement walla gartam ha yimɓe wonɓe diwan o mo ganda feere nde paama feere nde jiiya koye mumen e feere he ndenda e laamu ngu feere nde hono feere nde fotata gollirede beele kamɓe ɓe jiiya hen gartam mabɓe tawi kadi gartam ɗeɓe jiyata hen ɗam ene nafa laamu dow ngu no huufiri leydi ndi e deyre e wertago wongo fayida ko ɗum woni fandare arwaniri to banggue décentralisation pour farde ɗum noon alay sago yimɓe ɓe ganda hol calɗi gonɗi e nder décentralisation calɗi ɗi laamu dow ngu hol kañum laamu less lessu to ganduɗa baawe ene tellini e mum ha ɓuura ɓadade yimɓeɓe hol kamɓe so tawi won lombiɓe ɗon hol kamɓe so tawi ɗum ɗo andama tan ko heddi ko wawan famede kono so ɗum ɗo andaka fametake e nder renduɓe gueɗal golle décentralisation ene waɗi calɗi tati saldu arwaniru ndu ko laamu dow ngu ngun ene waɗi pecce jeeɗiɗi pecce jeeɗiɗi ɗe feccere fof ene jogui ko huufi ene jogui ko reeni ene jogui ko heedana less tawi wona laamu less lessu ngu jogui ɗum ala ko calsaltiri laamu dow rewu ngu ene adda e diwnuji he ene jooɗani ɗon laamu dow rewu ngu ene tamani ɗum yimɓe ɓe beele tawi yimɓe so tawi cohli hunde ene gollono ɗumen ɗum yimɓe ɓe taw jiida ko laamu less lessu ngu gollono ɗum ɓen goni des services déconcentrés de l' état état noon fuɗɗi koye président de la république woni la présidence de la république woni président kanko woni sandu arawaniru e nder laamu leydi de banggue état fofof fuɗɗoto koye makko artata koye makko ko kanko eɓɓata kanko yamirta kanko tabisinta kanko wiyata yo waɗe kanko dartinta gollal sene golle kanko wiyata gollal yo waɗe wasa dartinede kala kene gasa ko kanko gaynata ma arta ɗo makko ɗo on wawi noon ƴettude mbawa ko makko ka wooda ɓe o halfini ene takkimo ene gollodo e makko ɓen goni gouvernement et ses conseillers ɗum ɗo koye saldu arwaniru leydi Sénégal le président de la république ses équipes de conseil à la président de la république et son gouvernement woni salduga arwaniru gouvernement o ko ministère uji ɗi kala ministère gonɗo e nder leydi Sénégal ene jogui des services déconcentrés tellinaɗi e dendagal wertago leydi Sénégal kala département gonɗo e nder leydi Sénégal e kala arrondissement gonɗo e nder leydi Sénégal ene jogui mo waɗi représenté au niveau du gouvernement au niveau du ministère le ministère de l'économie et des finances ce sont les impôts et domaines mbaɗi ɗum représenté le ministère de l'agriculture c'est la direction départementale de l'agriculture c'est le ministère de l'hydraulique c'est la direction départementale de l'hydraulique le ministère de l'élevage c'est la direction départementale de l'élevage le ministère de l'intérieur c'est les préfets, les gouverneurs et les sous-préfets. Le ministère de la jeunesse et des sports, c'est la direction départementale de la jeunesse et des sports, etc., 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 etc. Goto hen fof e kulluhum e nder wertago leydi ndi ene jogui représentant mum e leydi ɓen mo keɓata jamiroje ministère o tellina e dow jimani gouverneur et préfet hade mum wawda yettade yimɓe jeeyaɓe commune aji walla collectivité territorial momi arta ɓen saldu immuru ndu ko assemblée nationale kañum woni saldu arwaniru laamu ɗimmuru ɗe numéro 2 ndur saldu ɗimmuru woni assemblée nationale woni député ji aroɓe na goota luwaji leydi woni suudu sarɗiyankeru tabitinoru peeje ɗe gouvernement yuɓɓinta adda e assemblée nationale he o woote wonta kuugal so wotama wonti kuugal e on saaha le président de la république prend les décrets d'application walla le ministère prend des arrêtés et des décrets d'application jowitiɗi e gollal assemblée nationale gouvernement o wawa yaade gaga assemblée nationale o assemblée nationale wawa gollade gaga ko gouvernement adde mum ene gollo sauf assemblée nationale e wawi wadde saisine hoore mum pour won peeje e miijoɗe mbatte loi taw noon ko d'initiative parlementaire wona initiative gouvernementale loi sene wote Sénégal ummoto koye gueɗe ɗiɗi la loi d'initiative gouvernementale et la loi d'initiative parlementaire ko député ji eɓɓata loi mbaɗa ɗum proposé au gouvernement sur yamirode président de la république on loi sarɗe wote kono ɗum so tawi gonɗen koye régime semi présidentiel parlementaire kono wonano Sénégal ni
taw Sénégal hande ko régime parlementaire timmuɗo ala ko ummoto e gouvernement to banggue loi sona ko umme gouvernement heewi wonde ni l'Assemblée nationale heewi wonde ko chambre d'enregistrement saldu tata ɓuuri ndu ko saldu haut conseil des collectivités territoriales ndun ɓoyani ko waɗa e ndu noon lomti cuuɗi goɗɗi ɗin godino kono guittama ko wayno Sénat walla ko wayno le CRAES hande ko le haut conseil des collectivités territoriales woni saldu tata ɓiru laamu leydi Sénégal kayruji woni halfinadu kala ko fewte aménagement du territoire miijoji mum kala ko fewte acte 3 de la décentralisation kala ko fewte ɗoftugol commune aji e département ji holno jogorto peeje gonka e gollagol laamu leslesu e nder leydi men ha ɓuura wawde yuɓɓande leyɗele men diwnuji ɗi e yimɓe honɓe diwnuji ɗi kadi on haut conseil des collectivités territoriales ko kanko eɓɓanta gouvernement peeje le président de la république laabi nayyi par hitande ene rendina haut conseil ngam hokkudemo peeje juɓɓuɗe ɗe ngannduɗaa ene fawe miijo ngo lelni ngo yiɗi gollade o adda e haut conseil ɗi ɓen jurno miijo ngo kene wona lebbi tati lebbi nayyi jaltinanamo heen peeje ɗum mbiyete avis ha gouvernement wawa président wawa fawade heen ngam yaltinde luwaji ngam yaltinde eɓɓoje gollal ɗe ngannduɗaa ene tabitine e to laamu ne gollo ɗum avec les services d' administration de l' état saldu nayi ɓiru ɗum c'est le conseil économique et social et environnemental hande baɗɗo dille e nder leydi Sénégal o to banggue gargol Idrissa Seck e nder on fannu laamu leydi Sénégal waɗimo 4e personnage de l' état kanko ne omo eɓɓa miijoji holno haut conseil eɓɓirta miijoji ni kono miijoji makko e miijoji haut conseil ne ceerti ga to haut conseil ga ce sont les élus locaux et les experts des questions de la territorialité de l'administration territoriale et de la décentralisation alors que au niveau du conseil économique et social ce sont les forces vives de la nation woni yimɓe ɓe ngannduɗaa tampere mumen gande mumen doole mumen eɓɓoje mumen ko wayno des syndicats dans des entreprises dans l'administration des associations des chefs de village ɓeɗon goni des forces vives de la nation ɓeɗon ene jogui fus ene jogui suudu mumen miijordu no ngannduɗaa ene eɓɓana président de la république miijoji ɗi ngannduɗaa jowitiɗi e wertago haw wawa andude ko woni e nder leydi men o wawa yo yuɓɓinande ɗi yimɓeɓe dendagal gueɗe bawde waɗude ha ɓamtare caggal ɗiɗo cuuɗi nayyi garwaniji tan mbiɗe laamu leydi Sénégal ene waɗi calɗi tati goɗɗi ɗin goni rewɓe ɗiɗo calɗi gam yuɓɓinde ko ɗiɗo calɗi poti gollade ko ha ɗum yumɗa to banggue loi to banggue sarɗi to banggue gonka hen suudu wotoru woni joyiɓiru ndu woni le conseil constitutionnel kala kane woote leydi Sénégal to banggue gollal laamu leydi Sénégal so arani conseil constitutionnel yuɓɓani ko ɗon tan duwa wawi firtede so tawi des députés de l'opposition jii gouvernement ne waɗa kawrani hen pour firtude duwa o ala sago ɓe keɓa le conseil constitutionnel wiye duwa o ne yuɓɓi walla yuɓɓani so conseil constitutionnel wi yuɓɓi ala ko neɗɗo wawi hen wurtataki so wi yuɓɓani o haala ko haɗɗimo yuɓɓude ko laamu nguru to e duwa mo wanno fewnita onono conseil constitutionnel fewnitiri ni kamɓe tan mbiwawi wiide laamu ngu ɗum ɗo fewani mbatte ni laamu ngu waɗi ala sago taw ala ko wawi caggal ɓen kadi ɓen konko conseil constitutionnel kala ko président ne waɗa to fewte kene yuɓɓana leydi ndi ma namdoɓe miijo mabɓe eko gaydota ko est ce que ne yuɓɓodiri e calɗi laamorgo leydi ndi to banggue gonkaji droit soɓe mbi ene yuɓɓi président gollo soɓe mbi yuɓɓani président tout to ƴeewa kone yuɓɓine yaada ɓeɓere ene gollo ko yiɗi gollade ko ɗum ko pouvoir constitutionnel du conseil constitutionnel suudu wondu ne woodi wiyete ko cour suprême ko hakkude yimɓe ɓe les communes yimɓe ɓe e fitinaji walla kareele walla luureɗe eɓe jogodiri hakkude mabɓe e laamu so tawi commune ene jogodiri luurere e laamu hakkude mabɓe préfet won décision ƴettaɗo ene wawi wullitade à la cour administrative par ce que ɓen tan mbawi ñawde gollal préfet sono wono c'est un acte public gollal maire c'est un acte public gollal sous préfet c'est un acte public so ɓeɗo mbaɗi kene luura e hakkude mumen walla kene luura e yimɓeɓe mbeɗa koko maire o waɗi ko walla yimɓe mbeɗa ko préfet waɗi ko il y a ce qu'on appelle des tribunaux administratifs ɓen jowidiri koye cour suprême ces tribunaux administratifs là ko kamɓe mbawi ñawde gollal préfet gollal maire gollal sous préfet walla gollal agent de l' état e nder ɗo woni so waɗi koɓe gandi ɗum ɗo ene waɗi violé droit ji mabɓe ɗo ɓe mbawa wullitade tribunal ɓe mbawa wullitade ala c'est la cour administrative hande tribunal matam waɗi tribunal administratif hande so tawi maire Wourossogui o waɗi kene lourdi e Wourossogui naɓe beela ko waɗi ko ɓe pota yaade to préfet ɓe pota yaade to sous préfet ɓe poti yaade ko tribunal administratif ɓe gullito toon ɓe ñawto e maire o
soɓe mbaɗani ɗum ko perdata mabɓe par ce que heewi nde maire waɗi hunde ene woodi comité de contrôle de légalité ko gollal maire ko préfet waɗata validité walla wawata validité so préfet waɗi validé gollal maire ngal firti ko préfet e maire one kawri so tawi noon préfet e maire kawri maire waɗi ko welanima a wullitima to préfet alors komo hawre maire o ha juma yahataɗa kono sa ƴetti ko hawra e hakkude préfet e maire o a wullitima to tribunal administratif ɗum ne wawi firtede toon tawi ala ko préfet wawi hen ala ko maire o wawi hen on tribunal administratif ene jiime makko cour d' appel administrative la cour d' appel administrative jiime mum ko cour suprême kala ko rewnaɗo ha ari cour suprême so cour suprême ñaawi gasi ruttatake caggal ɗum kadi c'est valable hakkude citoyen état o noon ko préfet gonɗo e diwan ma eyyi ɗum ko salndu jeeguɗo ɓiru ndu jeeɗi ɓiru ndu c'est la cour des comptes la cour des comptes woni cour denɗo ngaɗu e faggudu leydi sénégal no jogora no renira no heɓira eno renira ene jogora e dow ɗum noon laamu dow row ngu woni état ene lelni luwaji ene lelni laabi ene lelni keeri ɗi ngannduɗaa ɗiɗo kañumen tami gonka collectivité territorial kañumen tami gonka mairie e organisation mum no foti darorade no foti lelorade no foti wadde gonka conseil départemental no foti waade ene foti lelorade jokkodiral hakkunde maire e préfet walla hakkunde maire e sous préfet jokkodiral hakkunde maire e yimɓe ɓe hol capacité de contrôle mo yimɓe ɓe poti wadde e maire e gollal mum hol obligation mo maire jogini yimɓe ɓe ɓaari ko yimɓe ndendi localement mbaɗi mo cuɓi mbimo yo ardu ha cinno ko parti jeeyi sababu hol droit ji yimɓe ɓe e gollal maire ngal hol obligation mo maire o jogui par rapport e yimɓe ɓe e nder gollal mum haw wawa rendude yimɓe ɓe ko foti gollede foti yarede eyyi ko ɗum ɗo woni gardidi acte 3 de la décentralisation e Allah jarama de ceerno Mamadou Deme golle ma jooɗi peewi laaɓi ceer faccude ngo guila to gadduɗami guila dow dowri tan ha yetti less woni darde pouvoir exécutif pouvoir judiciaire pouvoir législatif bandaɓe paami ɗum no moƴƴi ha calɗi jeɗɗi foof a limi ɗumen joni noon an jeeɗa koye haut conseil des collectivités locales wadde an kam aɗa andi tigui tigui mbawka jippinaɗi ɗo foti lenorade wadde an hanɗo so wi bandiraɓe jiiɗi famde conseil municipal addinaɓe woni maire o e wonti muɗum gollitoɓe ko yimɓe nokkuɓe e cuɓɓiɓe mbaɗiɓe ɗon wadde kamɓe hol darde ɓe poti darade ha yimɓe nokku mbawa yiita hen koye men e darde mabɓe e fandu kay ɓe ganduɗa e saaha mo ganduɗa kamɓe eɓe dottana wonde ɗon so duuɓi joyi so duuɓi nayyi so duuɓi jeegom ndi maire so tawi rewi lawol ko yimɓe ɓe o jeyita ɓe o andi ɓe o wowodiri gurdam ɓe o rendi gueɗe foof kadi ko fasiraɓe makko to wona fasiragal hinde tan eyyi fasiragal ngal ko fasiragal yonta fasiragal rendude saaha fasiragal rendude goƴaji diwan fasiragal wurdede nde wonno fasiragal yonta ne heewi pelle taw fedde foof ene wawi yitade e heddide nde hoolare ndo hoola o wiya yo ardo diwan o beele omo yuɓɓinana diwan o gueɗe ɓamtare ha yimɓe moni kala wawi yiide no hoori mum hamni hen tan e o saaha ko très souvent les maires ce sont wona yimɓe tan puɗata cuɓaka cuɓoɓe ala c'est les partis politiques cuɓoto candidature uji mumen e liste uji mumen so tawi ɓe mbaɗama élu ɓe gayni heewi nde maire o e les conseils municipaux ɓe wondi o yejjita yimɓeɓe ko suɓiɓe mo ko yimɓe gari hay sinno ko parti suɓimo ko yimɓe dutti gotanimo mbaɗimo ɗo woni ɗo o heewi jooɗa tan ko jonde parti makko e jonde président de la république kono o natta jooɗade jonde yimɓe jeeyiɓe sababu ha woni ɗon e ɗum ɗon woni jogui difficulté hakkude mairie ji ɗi e men sa yini ko ɓuurede hande caɗele ɗe c'est que les maires de nos villes et dans nos villes et villages et communes kala hen mbaɗade élu wuurani to men ɗo wuuri ko Dakaru ene jooɗo lebbi tati lebbi nayyi lebbi joyyi lebbi jeegom lebbi jeenayyi artani ɗon jogui ɗon ko les maires adjoints tawi les maires adjoints gonɗi ɗon ɗi ala hen goto ɓe ko wawi tabitinde wawi firtude so wona ko maire o ari nde wonno goho jangde nde woɗɗani kadi tous les pouvoirs sont concentrés dans les mains du maire hono noon tous les pouvoirs laamu leydi mawdi ko mbaɗiri concentré juuɗe président de la république kanko maire o so jaɓani rendede ala ko gasata ɗon gaga wala ɗum kadi heewi nde liste o waɗata ha ƴeewi no liste uji ɗi mbaɗira tawan gandal walla kattanɗe walla bawɗe ngala ɗon ɓuuri wonde gando tan ko kanko maire o ko cadre supérieur omo liggoye administration d' état
en même temps ko fonctionnaire o ara o wona maire wuro mabɓe walla maire commune mabɓe kono noon o wuurani ɗon o wuuri ko Dakar kadi ko toon ko fof makko woni enɗam makko ko toon woni galle makko ko toon woni faara makko ko toon woni yaadi makko ko toon woni o attata ga tan ko tawde omo yiiɗi waɗede walla omo yiiɗi waɗanede walla omo ara wadde mission makko so woote faadima o dara o ara so ari omo jogui heeda e nder commune he ɓeeno ɓuurata wawde yiide e yimɓeɓe keedani makko alors que maire gonduɗo e ma eɓe wondani ma fof ko ɓe poɗɗa lamanade fonda ɗumen to banggue organisation communale e dow ɗum mairie ene jogui ko golloto kañum tan heerori mairie kañum waɗata état civil kayit jiddu kayit woni ɗerewol jibinande kayit jiddu o ko wolof ɗerewol jibinande mairie waɗata ɗerewol firnde mayde kaari wuuɗo no ene wuurno maayi ñalawma naggam waɗede kaari maayi mairie hokkata ɗerewol egguru saɗa egga aɗa sinca aɗa fayi nokku ma aɗa wonno e galle bamma mo ndenduɗa e ɓiɓɓe yumma en aɗa sinca saɗa sinca aɗa poɗɗa ko yaade mairie mon hokkuma ɗerewol aɗa sinca aɗa fayi nokku goɗɗo e nder ɗo e nder mairie mum a ummimo ɗo aɗa fayi ɗo mbaɗanɗa reconnaître on sincani hande hewɓe ne cinca e galleji men he kono hay goto yahata mairie namdade kayit sincugol alors waɗɗi yimɓeɓe ko saɗa egga galle bamma aɗa rendono ɗon foyre aɗa yaha aɗa sincoy aɗa waɗa galle ma banggue o waɗɗima ko yaade to mairie mon to dokkeɗa kayit a yamirama ya sincu a ya sincu e dow oɗo fannu ko ni poɗɗa sincirde ko ni poɗɗa wonirde toon kadi ande galle ma oɗo heedi e nder commune he pour plan cadastral mairie ndi commune o galle ma on wawi lombede ande ɗo keɗɗa ɗum ɗo ko mairie jeeyi ɗum ko mairie hokkata guesa mairie hokkata galle ɗo waɗete mairie hokkata guesa ɗo remete mairie hokka ƴewanta yimɓe commune aji mum ndiyam woyndu ko mairie halfina ɗum ko wayno forage ko mairie halfina ɗum mairie halfina ko fewte école maternelle woni la case tout petit halfina ko fewti e école élémentaire école primaire ɗum ko mairie kadi halfina ko fewte programme dispensaire santé ko mairie halfina ko fewte programme jeunesse mum à l'échelle locale ko mairie halfina programme social à l'échelle de sa commune so tawi won miskineɓe wonɓe hen budget social ne foti wotede mairie ɓen jaaha mbawa teɗanade on budget mbeɗene timmina gurdumeji mumen mairie wallitaɓe e gonkaji gurdume mabɓe ɓaɗe ɓe jogui caɗele ɗum ɗo kadi ko mairie ene jogui kadi pouvoir wadde yiilade fagguduji kewɗi ara ɗon waɗat eɓɓana projet ji yimɓe beelen wemno gurdam yimɓeɓe kala ko fewte jeunesse commune makko ko mairie o foti wadde on programme de jeunesse e nder commune he guila e pinal ha e ndenka oto sukaɓeɓe borjude so tawi sukaɓeɓe borji ko mairie kadi yilantoɓe en lien avec le préfet holko foti waɗede ɗon ha sukaɓeɓe natta borjude woni les moyens de prévention de la délinquance mairie jogui kadi fodde wawde jabde des entreprises gara mbaɗa installé e diwan mum so rewi lawol hay entreprise goto fota arde e nder diwan waɗa ɗon installé taw maire yamirani saabu ko hokkatama waɗede installé ko leydi ndi mo yamira kono en jii e nder laamu leydi Sénégal gouvernement Sénégal dow ena taƴa hettere leydi hokka ɗum entreprise ara e diwan taw maire o tinani maire o hay so yi o suusa haalde nde wonno ko gonko politique gonko ɗaminara longeren hen o sikkata ko so haali ma won ko ɗum boninimo pour janggo suyɗi wattude candidat mairie o itta mo ɓaari o oñodiri e état o alors que so tawi entreprise ari o kanko fonno darade o dardo yimɓe makko o holla ɓen ɗum ɗo ari en tinani holno mbatten ha ko ari ɗo ko wonana en gartam o yaade ɗum yimɓe makko no hay maire goto watta ɗum e nder département ji men au niveau du Sénégal goto fof wiide ko birɗi mum e bitti mum so entreprise ari ene jogani mairie ndi gartam so tawi kadi ngalu yitama cuuɗiɗo yitama ko wayno minerai ko wayno phosphate ko wayno kange ko wayno pétrole ko wayno manganèse ko wayno jamɗe mairie ene jogui droit haqqan dans le cadre du code minier dañde gueɗal mum beele gueɗal ngal ene wawana waɗande diwan mum de ce qu'on appelle des infrastructures base bawɗi moƴƴinde yimɓeɓe kadi ko mairie jogui laabi gonɗi hakkude guure commune mum so toyni joni hakkude Wourossogui e commune Wourossogui ko commune ville kono sen jeehi en ƴeewi commune Ogo o hakkude Ogo e Hamaraɓe hakkude Ogo e Galayaɓe hakkude Ogo e Thian kono Hiray
tan kon ɓoggel Sinthiou Garba Diandioli Ganna Baɗol Lewe Damga laabi gonɗi ɗo ɗi bawɗi jokkodirde mairie ndi e ɗeɗo guure c'est à la charge de la commune e del dow noon ballodiral e état et d'autres structures ɗi ngannduɗa de l' état woni les ministères dans le cadre du droit commun ha mbawa wallude beele ɗum ne waɗi eyyi to banggue gandalam ko ɗum ɗo gandumi haqqillam addi ko mairie Gueye tawi ene herori ɗum ala ko bawɗo lomtade mairie e oɗo fannu so wona laamu dow rowu ngu ene wawi yowde pouvoir maire o itta ɗum ɗon watta ɗon délégation spéciale gollano yimɓe foti golle so tawi maire o wawa walla maire o won faute mo waɗi kene jeeyi sababu ha itte ɗon koni Allah jarama janama ceerno Mamadou Déme faccirgo laaɓi ceer mi siftere bandiraɓe kettoɗon ha joni ko haalti moɗon Tabalde FM 93.0 hande koɗo académie des sciences ko Mamadou Déme gorko mo Sinthiou Garba hayso hande mon Tour de France en mbawi ɗum président saabu ɗum kanko addi la partie Kisal Sénégal faccirgo laaɓi ceer kono ɗum ma hen on maire ne waɗire sababude parti politique walla o waɗire sababude gandal makko kono hen sa taw jaybi makko ne teddi on jogui kalis on jogui mbuuɗu soɓe en jiiɗo e Sénégal mairie ji ganduɗa ko kalisaji mumen tagui mbaɗa ɗon joni a haali fodde mairie on foti darade ɓe jiimi ɓe ɓe tiimi ɓe kono kamɓe kadi timaɓe ko foti wonde darde mabɓe beele kamɓene ɓe fatan addude ballal saabu a haali nane ko fate ngaalu heewani ko ma ɗaɓɓe ko fata juutiji ko fata yobde juuti heɓen jaɓata yobde woni kadi ganduɗa hay bolnit ndewata ha mbawa heɓde hujjaji men to batte gurdam men a haali joni document ji ɗi holto mbawata taw kamɓe rewde beele fof beele kamɓene ɓe mbawa heɓde ɓamtade tigui ɓe tina ko wiya décentralisation ko ɓe ganda tigui yettimama ɓe eyyi andi ene jeeya ko looni commune aji men ko yowiti e faggudu pongu yiilede dañe ha wawa humtande yimɓe haajuji men laamu ngu ko hokkata ho yonata ce sont des dotations des fonds de dotation de développement walla des fonds de dotation des fonds d'équipement des collectivités territoriales hay ɗum nen woni koye waylo laamu ngu ne adda de fonds goto wiyete ko COL la contribution économique locale lomtotoɗo le fonds de développement et lomtotoɗo no wiyeteno le fonds d'équipement des collectivités territoriales kono dotation aji goɗɗi ne goodi commune aji ɗi ɓe keeɓa kalis laamu ngu hokkaɓe kalis ha heewi kono ɓe kalta hande gouvernement Sénégal nene yaltina programme goɗɗo wiyete ko le PACASEN urbain on woni guure mawɗe ɗe saraji ɗi e le PACASEN rural woni guure mairie ji dow ndowalji ɗi nde wonno so tawi rewama tan PACASEN no waɗira adan ni ko guure mawɗe ndowro waɗi tan keɓata sababu no yimɓe wonɓe toon saabu ko plus yimɓe ma commune ma no heewi yimɓe plus PACASEN o ne wawi addandema gartam to banggue faggudu kono plus yimɓe ma ɓe kewani PACASEN o wawata addande ɗum noon oto wadde ko fota yaadude hakkude commune aji mawɗi ɗi e commune aji tugoji gonɗi e monde rural ɗi PACASEN rural waɗe président Macky Sall wikine eɓe kono wona 300 milliards fewde le PACASEN des communautés rurales wawa waɗede beele ɓen aussi ene dañi hen garta men to wawa hufde gueɗe mumen tawi PACASEN gadano gonɗo le PACASEN urbain wawata huftidinde ɗum kono caɗele ɗe ene famɗi maire walla homme politique local tusɗo hande nadde guure he ene wiya yo galleji ɗi jooɓ impôt walla yo guese ɗe jooɓ impôt walla guese ndemare ɗe yo jooɓ impôt walla guese ɗe ndemaka ɗe leyɗele ɗe ndemaka yo jooɓ impôt ɗum ko kamɓe mbiyata ɗum ko suicide politique par ce que yimɓeɓe kañumen tamiɓe paamani ko goni kono jooɓa impôt kañumen mbaɗi haqqillaji mumen tan ko fof ko foti ummade koye laamu adda ene betti juuɗe padi kono mbaɗani haqqillaji mumen holko foti ummade mumen faya e commune he beele e commune o ene watta ɗum ko heɓata e laamu ko wawa ligganade ɗumen dans le cadre du contrôle de l' état mo ganduɗa préfet jogui dendagal goƴaji yimɓeɓe so tawi ko laamu ngu hokkata ko e ko ittete e diwan he ko timmani kadi mairie ni ene wawi yaade yilloyo banggue goɗɗo kene gaynana ɗum dans le cadre de la coopération décentralisée walla rutto au niveau des ministères par ce que ene woodi ko wiyete des contrats de territoire hakkude commune et collectivité territoriale et état au niveau des ministères ɓe jaaha toon dans le cadre du droit commun
ko ministére o halfina yo gollano leydi ndi mairie yo yaltina ko golloto e nder leydi he nokku mum ko tollodire ministère mission ministére o namdo ministére o yo waɗa financé ɗum ɓe ballodira e gollal ɗum kono ɗum pour le moment ɗum meeɗani waɗede leydi sénégal taw goo mairie ji ɗi ganda ɗiɗi ministére ji ɗi gandinaniɓe kadi kamɓe wonɓe dow ɓe joguiɓe mbatu kalis o tellinoɓe ngaalu ngu e mairie ji ɗi eɓe ɓitti ha tiiɗi ɓe jaɓani tellinde fof ɓe jaɓani tellinde fof ga mairie ji ɗi cuusa namdade yo impôt yo to dow to wonɓe dow ɓe ene ɓitti gueɗe kewɗe ponnoɗe yettade mairie jettake kono ressource goɗɗo ne woodi woni ressource des taxes liées à l' activité économique et sociale mo ganduɗa ko faggudu ko wayno jeere juuti ko wayno boutique ene waɗa patente ko wayno entreprise ene waɗa activité professionnelle woni la taxe professionnelle walla la responsabilité sociétale de l' entreprise so ari nokku omo waɗa ɗon activité o komo daña hen kadi o dañata ɗum koye ngaalu mairie o woni leydi ndi alay saago o ittane mairie ndi gueɗal e bénéfice mo dañata o ittani ɗum hen 25% e ngaalu makko ngu o toto mairie o ɗum ne kadi heewani waɗede yiyamani entreprise uji ne gone diwanuji ko mairie ji ɗi keewi ko wujjitade jaaha jiiya jindire directeur o keɓa dokke individuellement kono goyanta mairie ji ɗi yo goyanta commune aji mumen yo keɓ ko ponno hebde dans le cadre de la responsabilité sociale d' entreprise beele nafa mbaɗane yimɓeɓe poti wadde ala kamɓe ɓe jiiɗi profitde koye responsabilité sociale d' entreprise beele ɓe galɗa hen sa yeehi joni to gueɗe kewɗe ne mbaɗe to Matam to au niveau des phosphate ndendori ɗi juɓɓari e caɗele gonɗe toon ɗon ɗe c' est que les élus locaux gonɗi toon ɗi e nder département yoga e mabɓe gujjitto jaaha to directeur général de la Soviva walla entreprise uji gonɗi toon ɗi to prix de phosphate ɗi ƴeewa ko dañi toon kono so jeehi toon e goyanta diwanuji mumen so ɓe dañi ɓe daña ɓe gartire galleji mabɓe ɓe kaali ɓe muɗum mum koɓe daña kono ko heddi ko ɓe wona goƴa mabɓe ce qui fait que entreprise o ɓaari ne hokka ɓe ene jogui mabɓe pouvoir wasde wadde ko yiiɗi wadde ko nde wonno soɓe gollitima on ne jogui wiita aha mi hokki yimɓe moom kamɓe mairie ji ɗum kadi ɓe jiiɗa ɗum ande ɓe jiiɗa ɗum time ɗum ɗo woni wertago moyen de financement maire o ene ari ko faggade souvent kamɓe wonɓe ɗon ɓe hay gotoɓe ɓe ala capacité wadde plan développement eɓade miijo développement koko laamu ngu tan addi waɗi ɗon ɓe daro hen kono ɓe ngala eɓɓanɗe ɓe peeje wawde eɓɓanɗe nokku gueɗe ɓamtare so wona les services de base aɗa yiiɗi leydi aɗa yiiɗi kayit jiddu walla aɗa yiiɗi ɗerewol jibinande aɗa yiiɗi ɗerewol mayide aɗa yiiɗi ɗerewol egguru hay ɗum ni wonno yimɓe ganda alay soko gaddi ha ɗerewol egguru ɓe kewani namdi yata ngol ɗerewol kadi kamɓe wonɓe ɗon ɓe heewi hen janggani kadi yogere wonɓe ɗon ɓe gardi hen ko beele daña longere e nder politique he nden longere noon waɗi faussé fof saabu garɗo addi ko longere ƴewata tan ko longere nde yiyata goɗɗum ɗum nen longere dañide fof yo dañ oto ɓoccitorede janggo to wiye min de mi woni ɗo haɓe gayni kono ala ko dañmi hen ala ko paggimi hen aɗa ara joni jiiya yimɓe hewɓe ene maahi galleji mumen tawi koye commune no ngaaluji ɗi gardata ni walla faggude gardata ni waɗa gueɗe kewɗen hen walla des secrétaire de mairie anduɓe jangguɓe taw so tawi les marché ngari ɓaari maire o kañum hokkata marché so marché wona marché jeere nde ala ko activité poɗɗo waɗede diwan ene waɗi ngaalu ha heewi yimɓe hewɓe ne gara mbaɗa candidaté moni kala heeɓa ƴeewa hebde activité o beele aɗa gollo ɗum ɗum woni marché joni mairie o wayno yeeyat hokka ɗum neɗɗo yo ara gollono ɗum ene heewi juuƴñaji nder saabu kala jiɗɗo wonde ɗon hebde marché o alay saago woda no waɗiri ha dañude heɓiri ɗum noon ene corruption wani ɗum waɗi hannde dans les mairies il y a beaucoup de corruption au niveau des conseils des conseils municipaux les élus goni ɗon ɗi yoga e mabɓe ɗo heedi ɗo goto heeɗi fof ɗo heedi ɗo sa are mum hay sinno ene wawi waɗandema kayiɗo joni joni walla ɗum ɗo joni joni waɗatma ko ya garta beele aɗa woto hiido ko dokkuɗa ɗum beele ne yawa beele dañi kañum wuurdi hen no ñamiri hen eyyi ko ɗum ɗo woni caɗele hakkude yimɓeɓe ɓaade yimɓeɓe yoga e mabɓe janggani ganda droit ji mumen saabu ne wonno maire so waɗi gollal kala gonɗo e commune makko ene jogui droit arde makko namdomo la délibération du conseil municipal so mairie waɗi batu goo batu ngu ko hawri ko ene foti waɗede affiche woni kala jangga ɓe mbawa janggude ɓe ene foti arde jogui droit arde mbiya maire batuma ngu ko haali
so maire ƴetti décision wiide leydi nanngam ko min hetti ene hokka goɗɗo taw leydi ndi won jeynoɗo ɗum gila e fina tawa so on jeynoɗo e fina tawa o welaka omo jogii droit wawde wadde contesté dokkal mairie ngal kono wonata préfet o yahata ko tribunal administratif ko toɗo foti wullitade so wullitimata préfet o rewi dow sabu préfet wawa wadde dédire wawa wadde contrôle légalité waɗa adopté ko maire waɗi rutto wiya wajo ko mbaɗɗa ko ne jogui droit ar ittuɗum ala wona noon ya une procédure judiciaire kanko préfet o haalanta ɗum neɗɗo o kanko maire oɓe kalata ɗum neɗɗo o yimɓe wonɓe diwan ɓe kadi gandinani ɗum yimɓeɓe ɗum ko caɗele donc kanko maire o omo foti normalement haade makko wadde eɓɓude peeje ɓamtare kala wuuro o jogoɗon conseil yimɓe goomu ɓe ganduɗa omo yewtide e mumen ɓen so paami ko yahata ko dutto e guure mumen jewtude e guure ɗe ko fotata waɗede en tant que plan de développement ko fotata gollede les priorités les hiérarchies ha gasa so tawi ɗum ɗon fof o tellidima e makko les commissions municipales walla les commissions extra commission municipale ko nder au niveau des élus kono ne woodi des commissions extra municipales ɗe ganduɗa ene rendini les élus municipaux e yimɓe gona éliji jeeyaɓe e guure ɗe ko wayno les jeunes ko wayno les femmes ko wayno hilifaɓe aada e hilifaɓe diine kamɓe foof ɓe danda e on commission ɓe mballa mairie o miijade ko fotata wadde commune o kene martobine kene walla yimɓe ɓe kono ɗum ala toon woni toon ko heedi heeda kadi heedi heede o ko ñamoyru kanko ɓeerɓe o henne makko ɓe komo ñammini ɓen beele ne mbaɗama défendre kono ko ñamin o ñamin o waɗirat ɗon ɓen beele ene gadda wertago ɓamtata ala ko ɓeere beele ne mbaɗama défendre janggo so tawi heddiɓe ɓe meeɗani ɓe jane makko ɓeere mbawi waddema défendre e ko ɗum ɗo woni caɗele commune aji men ɗum woni caɗele difficulté o hande nde wonno leydi ene waɗi nafoore nden nde leydi ala nafoore nde nden ganda nafoore leydi nde arani wuuro tan nokkuɗa nden jolfuɓe arɓe men ɓe ɗum ɓe pewntire men nde ɓe gaari kamɓe ɓe gandi ko leydi nafata enen en ganda ko leydi nafata so ɓe gaari e wuuro ɓe guitte ujunnaji sappo ujunnaji jeegom ɓe dokka babiraɗe hokkam mboɗo yiɗi dokkami ɗo konmi on taƴa lowre ko ganduɗa hay goto anda no foti itta hokkamo taw kanko jolfo o so babirat taƴanɗomo wurosoguinaji taƴanɗomo lowre o nde so yeehi wuuro mabɓe to o heɓata ko o ga hokkima ko hande wurosogi ko jolfoɓe meɓe jeeyi wurosogi hande wurosogi ko seeɗa jeeyi wurosogi heddi ko fof aɗa ɓe kefti à cause ɗum jomum hokkuma tan bunnoga 90 ujunaji ɗiɗi mbiya kaari teddini kam o teddini kam o funtirima ko kalis o heɓma o wannuma ko heftira ko jeeyiɗa ko o dolno e ma taw ala ko mbawɗa hen wonno a ñaami kalis makko alors que la loi du domaine national ene jogui no wiiri to banggue gonka leydi banggue organisation leydi le président Mamadou Dia yo Allah ɓuuɓan mum o wi laamu liggotongu leydi mum ngu heftata ngu ɗawata ngu wasnata ngu heftata ko leydi ndi ganduɗa o ene reni ɗum e jinnamum gila dawade ni laamu ngu waɗɗi ɗum ko sembindemo e ko woni ko hokkamo kaɓirɗe ɗo liggiru leydi ndi hawo salo liggade donc maire hadde makko wiide omo hefta leydi janandi ɓaari guese ba makko en ɗe omon waɗi caggal makko ɗen guese keftaka omo dandi ɗumen ko kanko jeeyi kono noon guese jananɓe haɓoɓe makko ɓe omo ittamo hokka woɗɗe hadde makko ittude ɗen guese omo hokka woɗɗe o foti ko wiide mboɗo walla ɓeɗo no dañiri kaɓirɗe ɓaari ko miskineɓe galano mbaɗiri kutoridi leydi mon ndi mbaɗiri exploité mi wallaɓe haaɓe daña moyen o ɓe mbaɗa exploité leydi ndi soɓe dañi exploité leydi ndi ɓe daña hen mairie o dañi taxe économique wawa natude e mairie wawa ligginade yimɓeɓe ay ko oɗo causalité woni ɗo woni mo mairie ɗi mbawa wadde Mamadou Dia wi noon o wi so tawi a itti tracteur a itti kene rema engrais a hokki demowo a wi moƴƴin leydi ma so salima moƴƴinde leydi ndi o wi tan kanko jeeyi o moƴƴinta goɗe moƴƴinta ɗo ene wawi heftede o ɗamata ko waddemo organisé jangguinamo ha wawa jogade meccal ngal yiɗi gollade ngal jangguinamo ha wawa ngal o dañano rendiri ngal oto ɗum ɓoccitademo ndeke noon ɗum woni ko laamu joni ngu waɗata ɓe garat tan ɓe kefta tawa noon entreprise international ne ari faggude ne yiiɗa ɗon wayno ndema walla des aménagement ene yiita ɗon ɓe miijata ko haaldude yimɓe ɓe alors que la loi ene hokki maire la commune leydi commune makko ndi so entreprise mawɗo ari ene yiiɗi wadde ɗon investissement o taƴa hettire leydi o waɗa ɗum hokka entreprise o e dow noon wona mo hokki ɗum wona omo yeeyi ɗum wona omo luwi ɗum ala ko entre leydi ndi wona action e nder entreprise o
tawa janngo so entreprise o waɗi activité mum leydi action de mairie ndi waɗi ene addana mairie ndi gartam wawa ligganade yimɓe mum ko foti gollanaɗe ɗum nder diwan en même temps yimɓe jeeyaɓe commune ɓe kamɓe jeeyi leydi ndi eɓe jogui kayit maɓe délibération kamɓe jeeyi leydi ndi eɓe mbawi nanude leydi mabɓe ndi action mo entreprise action mo gollal entreprise addigal beele leydi ndi ene wonanaɓe action janggo so entreprise o fewni golle ɗe ko leydi ndi jibini foof kamɓe gueɗal mbiya toɓaji kamɓe jeeyi leydi ndi janggo so entreprise o yeehi yaada e kaɓɓire ɗum e haaju mum woppiraɓe leydi mabɓe c'est ça la loi du domaine national wona no waɗira joni ni no waɗira joni ni c'est une fraude c'est un détournement d'objectif par rapport à l'organisation de la problématique foncière de la vallée du fleuve au niveau du Sénégal eyi ko ɗum ɗo sabu yewtere domaine national de juuti heƴata ɗo kono janngo so tawi mami artoyi académie des sciences mi waɗanaɓe exposé gonkaji loi du domaine national e no waɗira no fonno waɗirede waɗiraka e no waɗira joni holko bonni walla holko fewni walla no haaji nde wonno ɗum ɗo fof ko enen ndendi ɗum so tawi Allah wi ko sa andi andit nde wonno Allah jeeyi gandal mum hokkatamo weɗa so Allah itti gueɗal mum ɓurgal dowlinde e martubinde tottima o wima ko ya hokkuma ko mission ya waɗa gandal beele ngal yaña ngal yaaja bitta ganda ɓuuri ko gandunoɗa kadi duttoɗa gandina yimɓeɓe beele goto fof ne nokkay ma jeeygol gandal kañum ne wittoyo andina goɗɗo ɗum nawata leydi yeeso saabu goto amen foof minen ɗo hokki ɓuural makko ngal gandal ngal janggo somin kote makko ko nanditoni min gandal ngal desnomi on ngal holno mbaɗirɗon ngal e Allah nder wawi tawi min kote makko janggo somin kalnima komin mbaɗi ngal ene weela mo eyyi ɗum ɗo ɗon jeeyi sababu mboɗo jogui softede arde oɗo émission gam suttodirde bandiraɓe hutodirde mumen eyyi Allah jarama ceerno Mamadou Déme golle ma jooɗi peewi faccirgo laaɓi ceer e toon hunde fo e totti jeyɗi ɗum an jeeɗa hoy ho conseil des collectivités territoriales aɗa andi tigui rigui mbawka jippanaɗi ɗum woni hannde toɓɓere meɗen ɗo henne e Tabalde FM yettomen académie des sciences Souleymane Coyde Sow to karallagal to Abou Seck e ballal musidɗo meɗen Bocar Kane goɗɗo to France ganduɗa ballo en e juɓɓudi ndi e ɗum ɗo noon joni haalin ɗum joni monsieur Déme walla mbiyen président kisal Sénégal wonde ko fati noon kam hakkude kamɓe ardinaɓe mairie uji ɗi e yimɓeɓe ne heewi wadde caɗele saabu uure mawde hannde ene Sénégal to batte kam leydi kala to jaaɗa ne waɗi caɗele wonde mairie ji jeeyi leydi ɓe tinani walla ko way noon beela so cikkani ko mairie ɗi walla commission ngaji ko rew domañal ɗi tottoroɓe leydi ndi beele wona hen sa kamɓe nderɗata ɓuutta walla ala koɓe ngala ngaalu ko waɗata noon walla ala ko maire o e hoore mum andude mata ko parti politique wambi ɗum walla ala mo jogui ngaalu makko hen sahaji beele wona o yeeyat ɗum waɗa ɓe totti o waɗa ko menɗi men wona sooda ɗumen o muɓa kunu ɗumumen hen sahaji jibine fulñitere beele ɗum ɗon a cikkani ɗum ene jeeya hen hande o yidde mairie ɗi hande o ardade gam yidde ƴettude leydi ndi mbaɗɗum totta ɗum woɗɓe taw jawdi ndi posi nattata koye posuji men saabu en jii hande o wonto maaɓe mbaɗi ɗo e Sénégal taw ɗum ɗon ati ɗon ko affaire leyɗele ɗe ko to boulimie fonciére ko en jiiɗo henna ɗum noon wadde an holko pamɗa e oɗo fitina kewɗe addo hande o to batte leydi hakkude mairie ɗi e ɓen ɓe ganduɗa ko kamɓe gaddi ɗumen ene foti jogade ko wiyete le plan d' occupation des sols e dow wertago mairie go holɗo galle wonata ɗo holɗo guesa wonata ɗo holɗo booɓe ɗaccaɗe gonirta ɗo pour les yontaji garoji janggo taw so gari ene jogui ɗo fawi hol tarini poɗɗi wadde ɗo tarini ndi endi ko ndi important to banggue climat par ce que leɗɗe ɗe poɗata toɓo holno tarini moftirte wayno les forêts classées wonat ɗon woni l' activité domanial l' état domanial le domaine public woni pooɗe walla sangre walla jeecugol yawani wiyede no reme laamu jeyino ɗum e dow jimadi commune tawa janggo sene golle ene fewne koye ɓamdugol yimɓe aussi oto wadde remise en cause à fin des intérêts stratégiques de la population à moyen long terme eyyi ko ɗum ɗo woni gollal ngal ɗum ɗo fof noon ma en garoye mum janggo to banggue yewtere sur la loi du domaine national so tawi mairie heeɓi oɗo plan d' occupation des sols o mani ɗo ko guese kaari en goni ɗo ɗo ko guese kaari en goni ɗo ɗo ko guese ko toccoɗe goni ɗo kono toccode ene wawi jaɓɓade entreprise ɓaade remotako kono so tawi entreprise ari jooɗima e toccode he ene hutoro toccode gam wadde ɗon siège mum location toccode nde ko ndema
so tawi remi mairie o heɓa hen gartam joom toccode o heɓa toccode mum hen gartam toccode nde wuuro ɗum lawri fo ma heɓa hayso ujunaje nogas walla ujunaje capannayyi compte tenu des intérêts du taux d'actionnariat mo toccode nde hiisira e nder gollal entreprise o tarini ndi ko pour janggo ene wawi wonande yimɓeɓe gartameje donde protection par rapport au climat kono en même temps aussi yontaji garoji janggo saabu ken jibinoɓe ken ɓesnoɓe guure men ɗe ko mawde Sénégal taux démographique c'est élevé c'est 2,9% par an c'est élevé donc à partir de ce moment là ɓiɗo yontaji garoji janggo holkoɓe tawata soɓe gaari commune aji gam ɓe tawa ɗon hettere leydi gam ɓe tawata ɗon hettere leydi so tawi ɓe tawa ɗon hettere leydi holno ɓe gurdata no Dakar wayi hande ni caɗele goɗɗe toon ɗe est ce que ɗum ne jogori yettade sen ndentaki no mairie ji ɗi mbaɗirtande leyɗele meɗen ni ko toon faya kadi ene jogui gollal mairie ji ɗi ko taƴam endemago mew yimɓe wonduɓe mabɓe e nder commune aji he ɓe jaa ɓe kefte guese janane ɓe taƴa ɗon galleji ɓe dokka ɗumen au détriment des populations là adda fitinaji e nder guure he adda pooɗi mbino adda taƴam endemago ha yimɓe kaɓa hen tikkodiri hen natta yaadude hay gueɗeji à cause de golle mairie ji ɗi ɗum wona ɓamtare ko basade ustare e faɗede noon bandiraɓe ha joni on ketto haade moɗon Tabalde FM e jokkodiri e radio meɗen to hen hono tata Cheikh Oumar Foutiyou Tall to Conakry koto Mali en jokkodiri kadi e radio Sankorola to to Guinée Bissau en jokkodiri radio meɗen wonɓe to Gambie ɗum noon wadde musidɗo Mamadou Deme golle ma jooɗi peewi joni en haalde joni mbiɗa joni kamɓe mairie ji ene saaɗi en hande o jokkodirɓe e onon wonɓe caggal leydi ganduɗa hande o fayida Fouta foof koye moɗon ummi oɗon gandi sababu oɗon dewɗa ɗon walla ni anduɓe ni wonɓe ɗo henne jeeyaɓe e commune aji he kono kamɓe mairie ji ɓe ɓe keɓani ni wattorto ɗumen saabu tan mataw koɓe ɗaɓɓata a sikku wadde ɗum rokkani hande o fartange walla gonga mawɗo leydi ndi Macky Sall ƴettude décret wiide joni tottigol leydi so tawi tan timmi joni ko fate e 10 hectares alay saago sous préfet tawe hokka yamirore muɗum so tawi diwi ɗon ha 50 hectares alay saago ko préfet hoore muɗum so diwti ɗon alay saago wona gouverneur won wiɓe mataw joni laamu ngu won koye helde budget mabɓe kamɓe saabu yidde ɓe darni ni hande o addi fitnaji kamɓe mairie ɗi ɗum defti leydi ndi walla won noɓe mbaɗirta ɓe jalguita lawol beele wadde ana hokkani mawɗo leydi hande gonga e on banggue min mi yirade on saɗa laamu ngu ene jogui ɗo bibje ɗe keeli ene jogui ɗo bibje ɗe kelaka décret mo président ƴetti o omo ngakki hawrandemi seeɗa to banggue sifa makko e wertago makko application e nder leydi he ko gonga kanko maire o ɓaari kanko hokkata omo foti dottanede ko wawi hokkude oto hokkude ko jeeya ko wawa adda fitinaji mbiɗa sikki ɗon banggue le décret président o yiɗi ko deñude yimɓeɓe so wi tuggude 10 hectares ha 20-50 hectares ɗum ko sous préfet et préfet joni noon so tawi kanko maire o e sous préfet o e préfet o eɓe mbaddi malde e diwan mo maire o halfina o korto kortoɗe ɗon mais président laɓɓinani ɗo so felliti wiide maire o so tawi no yiiɗi hokkude 50 hectares alay sago préfet o hokka avis mum favorable yataw kadi omo laɓɓini hakkude maire o e préfet o to banggue gonka hakkude mabɓe ɗon laaɓani so wi ko ɓuuri 50 hectares foof ma ko gouverneur hokkata wona préfet wona maire alay sago ɓe gouverneur waɗa validé kadi so gouverneur waɗi validé ma waɗe répertorié au sein du secrétariat général du gouvernement o ene waɗi korto korto ɗum firti ko une très grosse entreprise ene sohli kene wayno 20 000 hectares 40 000 hectares hono no wano demede walla duɗel ara rewa e laamu mangu ngu taw rewane le maire o le maire ne sera qu'un exécutant de délibération o hokkama ordre yo waɗ délibéré o hokka on nokku par ko laamu ngu waɗata décidé walla laamu ngu waɗa d'autorité ɓaari commune o jeeya leydi mum foof par ce que o kosi yimɓe ganda ɗon kala wertago commune o jeeya foof commune o jeeyi tan ko 80%. 20% keddiɗo o c'est l'état kañum jeeyi kañum waɗata affecté l'état ene waɗa ɗon des services d'intérêt généraux ko wayno gendarmerie ko wayno hôpital ko wayno des lycées walla des universités taw ene jogui commune o wertago leydi mum les 20% du patrimoine foncier de la commune appartient à l'état pour des besoins d'intérêt généraux les 80% woni ko commune wawi hokkude joni noon so tawi kanko état o
o felliti ittude kene wona 10 000 hectares e nder 20% mo jogui commune o wiyoma hokka o waynaki maire d'autorité par le biais du gouverneur ɗum de nadda wawi addude caɗele mawɗi ɗo président laɓɓinani ɗo kadi wirema ɗum waɗe inscrire au sein de l'activité du secrétariat général du gouvernement alors qu'il y a les services départementaux des impôts et domaines bawɗi wadde on traçabilité ha yettoyo toon ene waɗi korto ɓe jagga ɓe jeeya ɗum entreprise janggo yuɓiɓe janggo so faye yaade yeeye leydi ndi awi plus value taw koye sodno ɗum ko wonani toɓe ɗiɗi so faye yaade yeeyi ɗum toɓe jeenayyi walla toɓe sappo e goho avec une plus value financière extraordinaire ɗo la population n'a pas une capacité de contrôle sur oɗo processus d'affectation de terre ɗo ene lohi to banggue décret koye président mo ƴetti o à comme moment la population a la moyen de contrôle sur l'affectation de 10 hectares à 50 hectares ala ɓe ngala au moyen de contrôle par ce que ɓe kalantaki soɓe ɓe tinnirta ko yanata koye guese mabɓe e leyɗele mabɓe so yana guese mabɓe e leyɗele mabɓe ɓe jaaha ɓe gullitoyo généralement ɓe doganta ko préfet walla ɓe waɗa des manifestations ɓe piyeno e purete hunare ni wayde e ndendori ni taw ɓe ganda droit ji mabɓe alors ɓe ponno yaade ko tribunal administratif ɓe gullito ha sinno toon ene waɗa korto kono noon ɗon woni lawol ngol wona préfet woni lawol ngol préfet wawa wadde validé hunde rutte wiyo yo ñaaw o wawa wonde jugé parti en même temps waɗi tribunal ɗo ko ha ñaawa ko administration wawa ñawde administration wawa lomtade la justice ɗo ene manque labde ɗo fewani ɗo sinno la population dans la démarche participative ene jogui des capacités de contrôle walla des capacités tinde e andinat ɗum ɗo ne waɗa so welaka waɗa saisir les procédures normales pour wawde wadde respecter droit mumen ɗo le décret du président il est pertinent kono ɓaari président hokkani nden possibilité à la population ɗo ene lohi ene wawi wadde de gros risques d'abus de pouvoir tawi adda caɗele goɗɗe conflit ji des révoltes liées au foncier taw président yaruno hen ko fewnude coyi mi weltima nde dokkoɗami oɗo fartange haalude e bandiraɓe ɗo ko kalmi ɗo ko foof gonga ko gandalam gonga ko bawɗam saabu Allah no hokki men mbawkaji wawde wallidirde e commune aji ɗi ha jalta e joote caɗele gonɗi ɗe mboɗo wawi wadde plan de développement mboɗo wawi eɓɓude plan cadastral fiscal mo ganduɗa commune so hutiri muɗum certaine base ne wawa gonnade yimɓe mum mboɗo jogui partenaire uji au sein de la coopération internationale décentralisée wawɓe wallodirde e commune aji mboɗo jogui hoolare e nder les réseaux des diaspora sénégalaises ɓe ɗoftanmi beele ne mballa guuri mumen ha daña jencuɗi gonkaji goɗɗi beele ɗanniɓe ne cuusa hodde mboɗo wawi wadde ɗum à la mise à disposition des communes et des départements de la région de Matam e nokkuji goɗɗi Sénégal laji sene jiɗi e ɗum ko fartagemo Allah hokkimi mboɗo renda noon miijo e eɓɓo to banggue dawrugol politique min mbaɗi parti politique beele ɗiɗo miijoji ɗi kalmi hannde beele ngoɗo wertago o kalmi hannde parti amen o ene jogui anduɓe waɓe no am walla ɓurɓemi min denda min kuccana yimɓeɓe min mbadda mumen masala haji ɗi ganduɗa ɗum ɗo ene wawi yitinde yimɓeɓe lawol no keɓiri poddedi mumen mbaɗa dañen guure jaam taw ɗannaki on jiiɗe laaɗi ɓe sukaɓe mayata ko wasa jogade ɗum min kene jiɗɗin ɗumen parti amen o ene jogui hen peeje ene jogui hen eɓɓoji ene jogini ɗum projet ji ene jogini ɗum gartam ene jogini ɗum gandal amin darta e nder leydi Sénégal tengte Fouta yaadiɓe ɓe ganduɗa so tawi min dañodiri men min nangodiri mumen amin mbayla ko woni ɗon ko watte goɗɗum kene nafa leydi ndi kene nafa diwan o beele moni kala ɗo gonɗa ɗo sa gando sa anda sa baso ka miskino sa dañƴo beele on foof oɗon pota fodde e nder leydi Sénégal goto e nder leydi to jeeyeɗen ɗo beele miskino wasa tettanede ko jeeyi ene hokke galo taw galo battane foof wata o yeeyat ko totta ko o naftorta ko watta kene nafa e diwan kono kanko miskino ko jeeyi ko so heftaka o ɗoftama e ko jeeyi ko o hokkama nomo jiire ko jeeyi ko o hokkama moyen o jeydi ko jeeyi ko e no o liggorto ɗum ha o dañi hen gartam o jangguinama o wawnama o hokkama kaɓirɗi haysino ko ñamade o holle ko joɓoyowo so yiiɗa leydi makko pertude o yoɓa o liggoto mbeɗa ñamana nde o yoɓa ɗum o dañino fandidir leydi makko wurde ɓesgu makko taw o yeɗaki o wettani junggo o fadane politicien ne gara ene mbaɗa campagne électorale ene guitta temedde nayyi temedde joyyi temedde joyi ujunere e casquette t-shirt ene dokka ɓe ene jondikini ɓe ɗum kamɓe koye mabɓe eɓe gowna ɗum haɓe jondikini koye mabɓe seeɗa o kala noon jiɗɗo haɓade ɗum bisimilla mum e am mboɗo wawi wallodirde mum parti am ene wawi wallodirde mum
beele ɗeɗo caɗele gonɗe men e giwa kadi ene mbawi iwde so tawi yimɓe daari men no ɗe giwiri nous on est prêt à accompagner les gens pour ça eyyi coyi Allah jarama a jarama mi weltima nde yiyande e nde ɗo nanalla ha mi wawi huccodirde e banda men moni kala anda acteur politique Mamadou Deme chef de parti Mamadou Deme haut conseiller des collectivités territoriales ko ni yiri leydi Sénégal ko ni famiri leydi Sénégal ko ni famiri to diwan men o eno fotata waɗirede ha itte mbeɗa janggo fof gartam ɗam saabu so tawi en belama enen ɓiɓɓe fuutankoɓe Sénégal fof ne wawi ɗonnorade Fouta kono so tawi Sénégal fof ɗannirima Fouta oto yool Fouta hefta ko Fouta jeyino Fouta wonta fuutankoɓe gonta hoɓɓere jeeyaɗo eyyi alhamdulillah rabbil alamin Allah yettama a janama Mamadou Deme no goppuɗa haajuji ma hammuji ma foof joni jippiɗa gummiɗa golle ma jettiɗa galle ma a heɓani hay salmodirede dokkuɗa oɗo waktu kurɗo gam famminde bandiraɓe rendo ngo kalko fati décentralisation nde tawno gonka sociologue ha rendoyanke wadde a famini bandiraɓe holno goto foof foti darrade ɓe rendo ngo ne moƴƴa no wadde min jetti min janino yo Allah ɓeydu gandal ngal sembina kadi darde nde an andi panal maɗa eɗa yettini ɗum e dow inde Abou Seck karallo toon e indam Souleymane Thioye wonde dendagal haalirde Tabalde FM e radio jokkodirɗi min beltinimama yo Allah jokku balɗe maɗa ɓeyde gandal ngal noon ɗum no yewtere meɗen académie des sciences e ɗo henne e radio Tabalde FM e ballodira musidɓe men Bocar Kane to France yontere fande so weeli Allah. Académie des sciences ko yewtere pinal gandal findinore janginore illitore to ɓamtare e neesu ko ɗum jeeɗu umorade e groupe dendinɗum haralleɓe e doctoreɓe hay ingénieur uji illitiɓe to batte gonka to juulagu to fodde hakke aade to diine e ko nandi hen haɗani ɗon tan académie des sciences ma fammine en booli e laabi no eɓɓor mbiyen procès walla entreprise holno lelnirte ha jibine gartam duumiɗam ma adan en yaadude e jamanu saabu haralleɓe ma gat el jole ke woƴe Sénégal e Afrique e banggue goɗɗo eyyi Diallo Wali oɗo gorko biteɗo Diallo Wali o Diallo Sadio Haw Ba dimat fof no didori guila diida ha joni kanko ɓuuri innerede Diallo Sadio Haw Ba waali jaɓɓe fakkande ɗum woni Diallo Wali no mbiɗa tigui noon tigui noon bandiraɓe yewtere moon académie des sciences ko altine kala togui waktuji jeenayyi jamma hawtuji sappo 21 heures ha 22 heures wote meɗen duuta no bisimil moon nde jeeten yewtere nde noddan hen e 33 966 19 67 e Tabalde FM la 93